assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windaka TV onon foof on calminama e mbadi kuktide nde caggal calminal noon ko yettude Allah e judde annabi sallallahu alayhi wa sallam yettude jinnaɓe men kamɓe tigui goni sababu godal meɗen en juurima Cheikhna Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu noon tigui kadi juurotoɗen ahlul bayt rasul en sallallahu alayhi wa sallam en juurima halifaɓe diine e aada en jetti Allah kadi tigui dokkuɗi en kattande e bawal ha gartuɗen e émission meɗen fodde mo gomi walande on kala dimanche oɗo saaha heedi woni musiba debbo mo hawre fonde cilbumi jaaɓe en gartino e fannu mo gandanɗa hono woni resondirɓe ɗiɗo no mbinomi ni woni sen mbi resondirɓe ɗiɗo noon ko hakkude debbo e gorko ɓe ganduɗa gurdino yaaha ha ɓooya ɓe ceerta nde wonno eɗen gandi dewgal ene dagui kono ceergal ene dagui so tawi wonti lor en jiiɗa ɗum noon kono wonto tolnoto hankkante so tawi jomumen cirti tan yo cirtu e teddugal en garino fannu mo ganduɗa ko worɓeɓe kono en garta kadi e fannu mo ganduɗa kañumne ko rewɓeɓe ganduɗa hande kañumenne ko resanoɓe Allah waɗi ɓe cirti e joom galleji mabɓe kamɓene haasidagal naata ɗon walla mbiyen kiram naata ɗon saabu eɗen gandi won hen rewɓe ko noon cifori kañumen so tawi ndesodiri e gorko tan so tawi certi e mumen haydara ala ko sohle mumen hay so tawi ko kañumen tigui jogui sukaɓe ma mbiyata ko jarananima yaade toon so tawi kañum jogui sukaɓe ma jarananima noddudeɓe téléphone aɗa wiya holno sukaɓe ma goori e holno sukaɓe ma goniri won hen rewɓe ko noon mbayi kono mbaɗa sikki mo jibdinɗa mbaɗa sikki kadi ko ganduɗa kadi ko ɓiye koye heñere ma ummi eɗen gandi ɓiɗɗo no wayi e yumma kono eɗen gandi kadi yumma no wayi e ɓiɗɗo ɗum noon so tawi ceergal waɗi tan oto nawat hen sukaɓe haaji mumen ala hen saabu aɗa wawi dañcude gorko goɗɗo kañumne ene wawi dañcude debbo goɗɗo jogo sukaɓe maɗa taw anni ko a wawana sukaɓe ma taw kañum ene wawani sukaɓe ma ɗum noon batten hakkillaji no fewi gartiren hakkillaji meɗen no poɗɗen artire ɗum ni saabu eɗen gandi so tawi jomumen ndesodiri wonata ɗon tan ko teddugal foti wonde ɗon ni ko teddugal foti wonde ɗon hay goto anda jamanu ne wawi yaade ha gandanɗa hoorema restuma adduma kadi e galle he kuufa sukama so tawi wonko mbannuɗa hen ko boni hen tan mbaɗa sikki a hersat so tawi ka goppunoɗo sukama ma no mbayi foof ene moƴƴi a toppitaki annen no mbimi ni hay so tawi a waɗanani ɓe haydara kono ƴettu téléphone ma nodda holno sukaɓam goori ƴettu téléphone ma nodda so tawi aɗa jogui hay soko compléteur ma nelda walla gara calminaɓe kono won hen gueddat gorko gueddoro hay sukaɓe mumen ɗum fotani wonde kadi cukalel mawna taw anda yummum won hen hewɓe hande sa wi ɗum e yummum wiya min mi anda nenam mi wurdani nenam no pot mi wurde tan aɗen gandi ɓiɗɗo ne foti ɓattade yummum hayso wona ñande foof chaque lewru walla chaque weekend walla chaque vacance ni jomum are e ma wooda ko jangguɗa e mum kañumne wooda ko janggue e ma gowna ɗum hoorema mbasa welsidade ɗum saabu won hen hande hewɓe ne besidi suka mumen de so jeehi ha janggo jaam no woodi ko dañi mbiya ay min de gandumi ko min jibinoma lebbi 9 e balɗe 9 ñalawma goto woyi heegam yo kono noon a yonnani ko ɓiye kono ko ponnoɗa wadde ko a waɗani ɗum bandiraɓe so tawi en certi e worɓeɓe oto nawra hen sukaɓe ko sukaɓe meɗen enen surtout enen rewɓe so tawi a dañi fort sukaɓe ma gaare ma sa dañi oto wi min tan mi yahat mi ɗaldamo e sukaɓe noon nanguiɗi foof ene moƴƴi won hen rewɓe ko noon mbiyata kono mbaɗa ñaaguima so tawi an e hoorema an debbo o so tawi a seeri en ñagaki ɗum Allah kono so tawi ceergal waɗi aɗa jogui sukaɓe ma wat masala ha nawa sukaɓe ma neha ɗumen so tawi ko kañum ɓuurma doole aldu ɗum e sukaɓeɓe kono saysa fo aɗa yaha toon saysa fo aɗa yurnoto saysa fo aɗa ƴeewa no goniri mbasa geddude gorko guedda sukaɓe muɗum walla en tant que gorko o resi debbo goɗɗo tan addi ɗum resni ɗum sukaɓeɓe an hankkante a paari hen ala oto mbaɗen noon saabu cukalel ganduɗen tan ko jibinama en ganda hol naftortoɗo janggo so tawi mawnoyi janggo e jaam dañi wasa yejjiddema walla so tawi mawnoyi janggo cukalel yejjita yummum ni kala ko wawi dañde kala to wawi wonde ne so tawi mawni tan ƴeewiyat jinnaɓe mum woni debbo on woni gorko on kono yonno an kam haali ɗum ɗon arde hen sa yonni tan mbaɗa sikki ɗum ɗo fof arata hen won hande rewɓe hewɓe hande e so jooɗimi ene guiñi sukaɓe mumen mbaɗanta ɗumen haydara ƴetti ko rewɓe waɗɓe waɗi ɗumen yumma walla ƴetti ko rewɓe waɗɓe waɗi ɗumen goggiraɓe taw ko an waɗi ko an woni mo fooɗani ɗum e ma ko an woni mo wownani ɗum hoore ma ko an woppi ɗum kadi aussi moƴƴani nanguen sukaɓe meɗen nehen ɗumen to poɗɗen nede ɗumen ɗo gandi ɗumen aduna ganden kadi jamanu o bandam en aduna haydara wonani
aduna koko gasi ha laaɓi haydara wona jonnen tan sen jonni mbeɗa sikki hakkude o ma moƴƴi no feewi surtout resodurnoɓe ɗiɗo hay goto anda oɗon mbawi sertude hande janggo e jaam kawritoyon kono so tawi on kawriti janggo e jaam taw a hersata sa tawti kadi sukaɓe ma taw kadi a hersata wasde darde sukaɓe maɗa tinnuɗen hen no feewi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy Diaby arantuno on e émission meɗen fodde woni resodirɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa hoorema so tawi certi e gorko tan mbiya karmini gorko walla so certi e gorko tan mbiya hankanti paare e mumen kadi ƴetta sukaɓe koye mumen ko andene parora hen mbiya mi haari gorko mi haari sukaɓe ala oto mbaɗen noon moƴƴani nehen sukaɓe men sukaɓe ko enen jibini cukalel so boni wiyete ko ɓikaari kono cukalel so moƴƴi wiyete ko ɓiɓɓe yimɓe foof wadde nangge sukaɓe meɗen nehenɓe to poɗɗen nedeɓe ɗo jangguinanɓe aussi gandinanɓe aduna ha tentino e ɓiɗɗo debbo oto ɗalɗuma hay goto so tawi a dañi tan fo ɓiye arema sa dañani kadi bamum nehi ɗum hatta ñande fo ƴetta téléphone ma ina wiiɓe ha maayi ƴeewa no joɗiri no woniri hattama noddudema aɗa waajo ɗum hattama noddude aɗa ƴeewa no woniri eno joɗiri mbaɗa sikki so tawi en mbaɗi ɗum tan caɗele mbatta ɗum noon bandiraɓe so tawi wonto tata mi ñaguima yaafuya ko musiba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy Diaby image joɗɗo mo jiiyoto noon ko Oumar Doro kume gorko Mouhamadou Hounare ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo inchallah e jewte men goɗɗe